Giɗo ala fof ko jaraani. Giɗo ala fof ko jaraani, so yidde mum laaɓi jilɓaani, fuuntaani hersinaani, gite jiɗɗo daneeje so wojjinaani, sunaare e ɓernde on giɗo so remaani, weltaare e mum so rendi, so tami gilli makko o janfaaki, haala bonnooɓe so heɗaaki, nden mbimi ala fof ko jaraani. Hay so rottaaka uuri, finde nde tiiɗi, ko moƴƴi giɗo sañi, ko wona ɗum ko furti dogi. Wadde ala fof ko jaraani. Kala kanŋeeji, kala mahanteeri, ɗo ko yidde tan laami. Haala ka soggi, mo yiɗa ɗum faamaani. Ndeke giɗo ala fof ko jaraani. Taccude maaje pecca jamma, yiilaade ɗum jamma e ñalawma, sawndaade ɗum ko moƴƴi, ñaaganaade ɗum. Giɗo am ala fof ko jaraani. Te giɗgol goonga mi meeɗa nande saayi. Bookara Sall e sowtowol Mariam Ba, debbo mo dey Sarak.